Honto jannguɓe meɗen ɓe woni? Honto imamuɓe meɗen ɓe woni? Honto tedduɓe meɗen ɓen ka leydi meɗen Lagine woni? Haray musiɓɓe am, mi hiwrike on fop moɗon, meɗen landi si tawi ɗo e jam, Allah taw haray ɗo jam. Haray imamuɓe Lagine, onon mokobaaɓe Lagine, onon tedduɓe jooma gande en Lagine, wontirɓe Haute Guinée, wontirɓe Moyenne Guinée, wontirɓe Forêt, e wontirɓe Basse-Côte, haray on fop moɗon hiɗon hiwra hiwrangu l'islam. En hewti nokku ko tawata hande min fewta e moɗon, min yeeto on, meɗen tori on kadi, meɗen jeeji, min tororike on Allah. Ɓayi tun hiɗon andi fewndo ka fewndiɗen ɗo, meɗen faala, jama Lagine on foppa hande ɓittike, meɗen noddi on, yon jaɓan men ko min faala kon, parce que hiɗen andi en fof meɗen, hiɗen hafidi leydi, meɗen teddini on kadi, meɗen tori kadi Allah, ɓe doctoraɓe, ɓe imamuɓe, wonɓe julude ɗe julirdaji, e ɓe ceernaɓe, wonɓe wadde ɗi duwawuji, haray hiɗon hiwra, hiɗon torana kadi Allah, yo Allah okku on kadi duuɓi e cellal, ñande goore wawen en fof meɗen wuurude ka leydi meɗen, leydi sariya, haray wondi wona e leydi nunɗundi, haray on waway jannude, on waway wadde diina kan no duyira non. Haray mokobaaɓe diina, musiɓɓe am, julɓe, tedduɓe, ka leydi meɗen Lagine, wonɓe ɗe julirdeje, jooma ɗe, ɓe ɗi markaji, wonɓe ka hoore, yeeso e ɓaawo fop, haray on fof moɗon, hiɗon tora, hiɗon jeeja. CNRD waɗi ɓatakuru, laamiɓe ɓen, dundarankeɓe ɓen, yimɓe ɓe nunɗa ɓen, yimɓe ɓe Allah noddi e moƴƴere e muɗum 5 septembre 2021, ɓe ari, ɓe ƴetti deftere Allah nden, ɓe wondirani Allah, ɓe inni ɓe janfotako, ɓe janfi, min torrike on imamuɓe, tedduɓe, tedduɓe ka diina, tedduɓe ka diina l'islam, tedduɓe kadi ko Allah, meɗen tori on, meɗen jeeji on, ɓe fewti e moɗon, ɓe waɗani on ɓatakuru, ka jamiyaji, ka nder église ji, fop muɗum, ɓe waɗani on ɓatakuru, fii état Mamadi Doumbouya on. Mamadi fewndo ka fewndiɗen ɗo, onon anduɓe, naɓanaɓe ɗi lettre ji, ɓe fuɗɗike ki san hay fennude lettre on, ɓe na lettre on ko négatif, mi vérifie lettre on avant que mi yaltude ɗo, mi wolana on. Lettre on ko authentique, Mamadi Doumbouya ko soit nini hara état makko nini aggravi ke ɓuri ko wonno ɗon, ma ɗum hara déjà c'est fini pour lui. Ko ɗin ɗiɗi. Mais hoolo ɗe hoɗɗo ɗon, si Allahu lanno jaɓi, no wona woniri, wo no wona woniri, meɗen tori on, waton ukko yo piège ɗo, waton waɗanɓe du'a. Ɓe fewti e moɗon yo waɗanɓe sacrifice, waton waɗanɓe du'a, waton waɗanɓe sadaka. Ɓiɓɓe no nanga, ɓiɓɓe leydi no nanga, sukaaɓe no wara, gepi Lagine wiya Lagine. Jannguɓe diina kan haa hannde waawali wowlude no duyra non ka leydi meɗen ɓe lonki ɓe nangude. Mokobaaɓe, marɓe 75 ans, marɓe ɓiɓɓe 30 e ko fawi, ɓen no nanga. Hannde justice ala haalde fii ɓen. Hannde ka fewnduɗen ɗo, sukaaɓe no maayi ka stade zéro kore. Yimɓe temeɗɗe, temeɗɗe, ɓe ari ɓe yaltinani on ko yimɓe 56 woni ko maayi, alors que hino ɓuri ɗum ko fenaande. Eɗen anndi ko feƴƴi kon 28 septembre, haray mokobaaɓe tedduɓe ka diina, ɓe fewti e moɗon. Menen kadi menen sukaaɓe Lagine ɓen fof, yiɗuɓe Lagine ɓen fof, faalanaaɓe ɓen kadi Lagine, yo Lagine wonu leydi sariya, ndi wona leydi nunnundi, ndi wona leydi ko tawata Gine ɓen fof fota e mayre. Min nodditi on, min tori ko, min jeeji on, wata on jaɓu, wata on nanan ɓe ko ɓe onon ko wolande, ko yimɓe ɓe nunɗa Allah noddi ɓe e moƴƴere. Le 5 septembre 2021, yo ɓe respecte parole maɓɓe on, ɓe iwa ɗo, ɓe organise élection, ɓe iwa ɗo. Hannde ɗo, Mokoba susta wolde ka leydi meɗen ɓe ronka mo majjinde. Jannguɗo susta wolde hannde ka leydi meɗen ɓe ronka mo majjinde. Ɓe lanni brakude leydi meɗen ni. Jawle leydi meɗen ndi hino braka par un clan. Min tori ko min jeeji on, ƴette responsabilité ji moɗon ni. Ɓe wi'i janngu ka jumaare, eɓe nodditi on Faysal, woɓɓe no noddita kala e nder juulirɗaaji ɗe, e nder Lagine, woni Fouta Diallo, woni Kankan, woni Basse-Côte, woni Zérékoré, ɓe nodditi kala Mokobaaɓe, yo waɗu du'a, yo waɗu sadaka bireedi e fangadamma ka ko honno ɓe wolirta ɗum. E Gloria, ɓe waɗa sadaka fii Mamadi Doumbouya, yo hettu cellal makko ngal. Mamadi, Allah noddimo e nde moƴƴere, 5 septembre, en fof meɗen en soutenimo 5 septembre, hannde ɗo, o respectali parole makko. Ɓay noon o fijiri Qur'an on, o fijiri Qur'an on, mo fijirde ko fof o hawti kon, o jaɓaali faamondireede. O ari, o fuɗɗi, o wari yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof, o raɗi heditiiɓe ɓen fof, o liɓi galleeji yimɓe, o wari booboy, o yi'ay ko sakkitoru ɗo, paykun wonkun waɗde bac, markun 17 ans, ɓe nannga kun ɗo wa criminel jo. Hara kamɓe ɓe jooɗi ka birooji maɓɓe, eɓe détournude jawle Lagine ɗen fof, eɓe warde ma ɓe faala, eɓe nanngude mo ɓe faala, ɓe alaa kamɓe holleede sariya, ɓay ko doole ɓe mari. Hannde Hande paykun markun 17 ans wara, naɓa, wasta hara ko criminel jo, ɓe naɓi mo ɓe surroyi. Hande ɗum ɗo on fof mo ɓono makko baaɓe on yi ɗum ɗo. Haray miɗe weltani on, ko tawi ko on waɗani hay kun paykun, janngugol on janngani mo Qur'an, on waɗani mo du'a, yo Allah hokku mo aljanna. Haray mi torike on mi jeeji on makko baaɓe, mi alaa innitude ɗo, woɓɓe e mooɗon hino anndi lan, woɓɓe e mooɗon men yewtay, woɓɓe e mooɗon meɗen naɓidi, meɗen anndindiri en fof meɗen, hande ɗo hewti ko en fof meɗen woni neene gooto e huunde wootere, meɗen tori on, meɗen jeeji on, meɗen yiɗi on, jamaa Lagine on no yiɗi on, onon ɓe doctoraaɓe, onon ɓe jannguɓe, onon ɓe imaamuɓe, wonɓe hande nunɗuɓe, wonɓe hande yannganaade ka diina gila duuɓi duuɓi, ƴettuɓe ngurdam mum fof waɗi e ka diina, hiɗon hiwra, hiɗon weltana, hiɗon tora fii Allah e Nelaaɗo, wakkilo ɗe, woton waɗan Mamadi Doumbouya du'a. Ɓay tun ko yimɓe ɓe nunɗa, ko yimɓe ɓe feewa, ko yimɓe ɓe wowlata goonga. Jonno hiɗen anndi ka Alqur'aanaare, Allah no yamiri en piiji sattuɗi. Hiɓe yamiri, si tawi on duwanike lamɓe dundarankeeɓe, on ñaawete fii muɗum. Hiɗen anndi le ɓay na en yaltini, ɓay na en wonindiran ka ɓaawo baape, ko yimɓe ɓe nunɗaani, ko yimɓe ɓe feewa, ko yimɓe ɓe hoolaaka kadi ni, ko yimɓe wonɓe dowle jama on. Meɗen tori on, meɗen jeeji, wata on tawtuɓe, wata on waɗan ɓe du'a janngo ka vendredi, waɗane hoore mooɗon du'a, waɗane almaamiiɓe leydi ndin, nunɗuɓe ɓen, waɗane wonɓe ɓen ka yaasi, raɗaaɓe ɓen, wonɓe ɓen hannde tampuɗe ɗi e leyɗe njanane, waɗane ɓe du'awji fii no ɓe artira ka leydi maɓɓe ñande goore, hara leydi meɗen ndin en heɓi lanɗo nunɗuɗo. Hannde ka fewndi ɗen ɗo hiɗen anndi, fop no dogi, fop no nanga, fop no suuɗi, goɗɗo suusta wulde hannde ka fewndi ka leydi meɗen, ɓiɓɓe leydi ndi fop lanni tampude. Ko en fof sutennooɓe 5 septembre 2021. Hannde ɗo en ɓisike. Woɓɓe e mooɗon yiɗa wowlugol fii politique. Alors que eɗen anndi politique c'est vrai wonaa diina, mais politique no waɗɗi en fof meɗen yen anndu ko faaleɗen kon. Hino waɗɗi en ka diina l'islam, si hewti ka suɓeteɗon hara ko e hoore nunɗal, ko hoore laaɓal, mo kala no duwa yaade suɓo lanɗo mo tanƴini on, on tigi ko gollo, ko julɗo, ɓe yaaɓi suɓo on non. Jooni non hiɗen anndi fewndo ɗo, ɓee ɗo ɓe organisi mascarade, ɓe waɗi mascarade maɓɓe on référendum, ɓe lanni, ɓe waɗi sélection maɓɓe on 28 décembre, ɓe sikkuno nanngaaɓe ɓen o mo ɓe accitay ɓe, ɓe accitaali ɓe, eɓe jooɗi haa jooni ɓe wuuri kala ko ɓe faala. Haray almaamiiɓe, mokobaaɓe ka diina, tedduɓe ka meɗen, wontirɓe Fuuta Jalo, wontirɓe Haute Guinée, wontirɓe Foore, wontirɓe Basse-Côte, hiɗon tora, hiɗon jeeja, wata on tawtu, wata on waɗan ɓe du'a, wata on hayo associé ɗum. Ko yimɓe laaɓuɓe, ko yimɓe tedduɓe, jamaa Lagine on fof kadi no hiɗi on, hino yarli, sago amen, onon ɓee mokobaaɓe, jannguɓe, ƴettuɓe ngurdam mum fof feƴƴine diina, wonɓe uddude ɗi markaaji, wonɓe julde e ɗi juulirtaaji, meɗen hiwri on, sago amen, janngo janngo, on fof mooɗon on waaway waɗde diina kan ɓuri ɗo, hara on jonnete tedduɗe mooɗon ni, hara on jonnete sécurité mooɗon on, on hollete onon kadi ko on hittinaaɓe fii muɗum. Mais hannde ɗo, onon jannguɓe ɓe hiɗon anndi, onon nunɗuɓe ɓen, ɓurɓe ɓen marde faamuuji ɗi moƴƴa kadi na l'islam, ɓe ƴetti o hikkinude ɓaawo, ɓe ƴetti yimɓe wiyayɓe ɓen kamɓe ɓe wolata fii politique, ɓe watti dolike politique, ɓe wadde politique, ɓe ñaamirde diina kan politique, ɓe huuwude kala ko ɓe faala, ɓe duwanaade lamɓe ɓen, ɓe wonaa yimɓe julɓe non, wonaa imaamuɓe duwaaɓe hikkineede yeeso non. Haray non ɓe anndi hoore maɓɓe. Meɗen tori on, onon wontirɓe Moyenne Guinée, wontirɓe Foore, wontirɓe Basse-Côte, wontirɓe Haute Guinée, meɗen tori on mokobaaɓe, wonɓe julnude e ɗi juulirtaaji, CNRD maapike, wonɓe ɓen ka église kamɓe hiɓe anndi, hiɓe faami. Kamɓe ɓe alaa yaraɗa, yaraɗa. Ko enen ɓe wi'uɓe, ko en julɓe, ko enen wi'uɓe, ɗum ɗo ko enen maapindiri, ko enen duwa jonnindirde juuɗe fii en darnu ndi leydi meɗen. Onon ɓe jannguɓe, doctoraaɓe, meɗen halfini e Allah taguɗo on, meɗen tori on onon kadi du'a, meɗen tori fii Allah e Nelaaɗo, wata on waɗan Mamadi Doumbouya du'a. Mamadi fii makko ko gayno ɗum. Ɓay tun o jaɓaali nunɗude. Mi woola ɗo, yimɓe wonɓe ɓen bonnude ndi leydi meɗen, ko tawata kamɓe ɓe deesidi ɓe accitata ndi leydi meɗen. Moriba Dantili Keita alias Kilo, ko kanko woni hannde elti kam Mamadi Doumbouya, ko kanko woni immaade hannde kala kidnappeteeɗo ka leydi meɗen, ko kanko hikkoto yeeso, ko kanko watta opération ji ɗin, kala wareteeɗo kadi Lagine hannde, ko yeeso ko ɓaawo. Si feƴƴi ɗum, mo wiyen tan Cobra Soleil, ko tawata hannde, si ɓe waɗay opération yahngol goɗɗo, wono baabi mum Babila no yehirata ni, e Neene Wusu, ko tawata Bili Konde no e maɓɓe ɗo kadi, ko kamɓe immoto yaha jonna ɓen ɗen otooje, yahanay ɓe, ɓe nanga ɓe kadi artira ɓe. Ibrahima Sori Sano, o si tawi ɓeeɗo ɓe fof maɓɓe, wono Mohamed Sangare, wonɓe ɓen nini hannde tortirde Fodike Mange e Billo Ba, fewndo on suma ko min humpitotono fii maɓɓe, hannde ɗo min ngalaa humpitaade fii maɓɓe. Takala Yorobo, satande neɗɗo o bono haa o wi'e seytan ɗiɗaɓo ko hawle leydi ɗo, hare mi yallo ko Lagine tu, garda procès o ɓe Mamadi Doumbouya ineteeɗo satande, hannde ɗo ko kanko bonnereeji, kala ko inetee bonnere ko hatti, ko tawata ko yawgol jannguɓe, warugol e warugol e nanngugol wareteeɓe fof ko yeeso, ko ɗum ɓeynani mo satande e Aigle Noir e Cobra 5. Hiɗon anndi no ko wiyetee kon Cobra, kulle désert ɗen, ko ɓe innetee Cobra. Donc haray hiɗon anndi Cobra 5 e Ouragan e Talbot, bugiiɓe koyɗe tun no jooɗii hannde ka leydi meɗen, no braaki leydi meɗen ni. Ko inndeele maɓɓe tun kamɓe ɗo woni ɗo. Haray mi tori ko mi jeeji on, prenez votre responsabilité. Seekuɓe meɗen ka diina, meɗen hooli on, meɗen yiɗi on, meɗen faalaa yo on wonu ko wonɗon ɗon, wata waɗan ɓe du'a, yee juulon ka juulirɗaaji, arton ka suudu. Ɓe ko duwaaɓe fitteede fii muɗum ni. À très bientôt, Fodé Image. Haray so mi yewtere nden towi e hoore mooɗon mokkubaaɓe an, miɗo yaafini moƴƴa moƴƴa, ko ɓiɗɗo mooɗon kadi nunɗuɗo kadi faalanaaɗo leydi meɗen ndi, leydi nunɗo, leydi sariya. Ko ɗum waɗi miɗo arde mi adresse o e mooɗon ɗon. Haray miɗo yaafini moƴƴa moƴƴa si haala an kan towi e mooɗon, ko mi ɓiɗɗo mooɗon, miɗo yiɗi on, onon ɓe jannguɓe fof, onon ɓe ƴettuɓe tan muɗum fof waɗi fii ka diina, yo Allah okku on duuɓi, yo Allah waɗan en leydi meɗen ni leydi sariya, yo Allah newnan en ko faaleɗen kon ko ɓuri moƴƴude. Haray miɗo yaafini moƴƴa moƴƴa, jonniren tun juuɗe meɗen, onon ɓe jannguɓe, hiɗon duwa teddineede ka leydi meɗen, ko yimɓe nunɗuɓe, ko yimɓe mokkobaaɓe, ko yimɓe ɓe Allah waɗi barke e muɗum. Si Allah okkima gandal, okkima barke. Donc haray meɗen yaafini, meɗen tori on toujours, yo won ko wonnon. Yimɓe buy waraama fii muɗum, on wowlaali fii muɗum, hiɗon anndi, meɗen anndi. Awa ɗo kadi ɓay tun ɓe maapike, ɓe fewti e mooɗon, wata on tawtu ɓe hannde, wata on tawtu ɓe janngo. Hooloɗe hoɗɗo ɗon, si Allahu lano jaɓi, koman koman ɓe dégageoto. Ko satti o, ko satti ɓe dégageoto. Gooto araali luttugol e laamu. Eɗon anndi taarika feƴƴuɗo e saa'i Firawna, laamiiɗo duuɓi 400 e hoore yimɓe ɓen. O bonni haa bonnereeji ɗi fof, o fewti e jamaa on fof, wini ko kanko woni taguɗo leydi kambo. Gonngol, konngol bonngol, wulɓiningol hewtaali wa ngol konngol ka hoore leydi ɗo gila aduna on tawi. Hannde ɗo non, ɓe yii ɓee ɗo kadi, ɓe waɗi, hiɓe waɗde kadi, hiɓe nanngude, hiɓe waɗde kala ko ɓe faala, goɗɗo alaa wolde, goɗɗo susta wolde. Hannde ɗo so yehi Senegal, jannguɓe ɓen ko ɓen hikkina yeeso, ko ɓen wona teddineede fii muɗum. So yehi ɗo hannde, ɓiɓɓe mooɗon ɓe fof lannama sahimbine doga naata e ɗi désert ji, maa e yahugol fii Nicaragua, maa e yahugol fii Europe, a tawa ko ɓay leydi meɗen ndi, ndi alaa ka gollitireede nduwiraano. Sinaa ɗum jawle leydi meɗen ndin, ino ɗuuɗi ɓuri yimɓe wonɓe ɓen ka nder leydi meɗen. Population mo timma 20 millions d'habitants, ko tawata milliards ji, milliards ji de dollars hannde no wujjeede, no détourneede. Hiɗon anndi ko minon ko wolde hay wonaa ko miijotoo e muɗum ɗe balɗe. Hiɗon anndi milliards ji, milliards ji ko wona nanngeede ka aéroport, hara ko millions de dollars ji kadi. Haray mbeɗe tori on yo immo. Ɓe ko yimɓe ɓe ɗum ɗaani. Ɓe ko soodangol jiwɓe e jiidira otooje e galleeji, ko ɗum tun ɓe jokki ka leydi meɗen, e bonnugol jawle ɗen, e naɓugol jawle meɗen e Afrique du Sud, mara ɗe toon, sikka ɗon lanni laawaade, lannaali laawaade. Immoɗen, daroɗen, daritoɗen, fii no yettere leydi meɗen ndi, en fof meɗen mokkobaaɓe jannguɓe, on yaafoto no mi wiirno encore une fois. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.